Baabu 314, ka Riyadu Salihina, darsu 1. No yewta en annahyu haɗugol anil halfi, gaayi wondirgol bi makhluqin piiji tagaaɗi ɗin. Kan nabi, wano wondirgol Nelaaɗo, mi wondiri Muhammadu. Wal Ka'bati, e wondirgol Kaaba, mi wondiri suudu Kaaba. Wal malaikati, wondirgol malaikaaɓe ɓen. Was sama'i, e wondirgol asama on. Wal aba'i, e wondirgol baabiraaɓe ɓen, wano mi wondiri mawɓe am ɓen. Wal hayati, e ngurndan. Masalan, si ko fenaande, yo Allah oto waran. War ruhi, e wondirgol ruhu. Wa ni'mati sultan, e wondirgol neema laamu. Wa turbati fulan, e wondirgol mi wondiri kaburu kaarijo, mi wondiri mbumbu laydi kaarijo. Wal amana, e hoolaare. Ɗi ɗo fof nanɗa hiɗi wondire, a nanaali hiɗi wondire. Madama tun a yii cheikhujo windiri ɗo, anndu no woodi wondireɓe ɗi ɗo piiji fof. Ɓay ɗon anndi enen kadi no woodi ko wondirte ka men ga, tawa winduɗo ɗo on annda. Hara o wattaali ɗum ɗon ɗo. No woodi wooɓe mi wondiri leemune hun kun ɓuriya, masalan. No woodi wooɓe mi wondiri waliyu on nokkel kaari, masalan. Anndi kamɓe kadi si ɓe nani ɗum ɗon, haray ɗum no woni ko ɗum e maɓɓe, wano ɗum ɗo woniri ko ɗum e men. Wo heya ɗum ɗo fof min ashhadiha, wo heya ɗum ɗo fof man ashhadaha, e kala tawaaɗo e ɗum ɗo nahayan, haray ɗum ɗo ko haɗoore, ɗi ɗo piiji fof muɗum ko haɗaaɗi. Wan Ibnu Umar, ƴettaama e Seydina Umar radiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar, anin nabi, ko ƴetta annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, wi, inna Allaha ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala de, yanhaakum, o haɗi on, tahlifu, nde wondirton, bi abaikum, baabiraaɓe mon ɓe. Faman kana, kala laatiiɗo, halifan, o wondiray, falyahlif billahi, yo wondir Allah, aw liyasmut, ma yo fanko deƴƴa. Huunde wondirtaake sina Allah. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin, ari filla fi sahih, ka Bukhari, faman kana, kala laatiiɗo, halifan, o wondiray, falyahlif, yo wondi, fala yahlif, wota o wondir dey, illa billahi, sona Allah, aw liyaskut, ma yo deƴƴu. Wa an Abdurrahman ibn Samurata radiyallahu anhu qala, o wi'i, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wo Nelaaɗo maaki, la tahlifu, wota wondir bi tawaghi, ɗi sanamuuji bewinayɗi, wala bi abaikum, wona baabiraaɓe mooɗon ɓen. Ɗum fof wondirtaake. Rawahu Muslim. At tawaghi, bewinayɗi ɗin, jam'u taghiyatun, ko jam'u bewinayndu wootu, ko jam'u muɗum. Wa hiya ɗum al asnam, ko sanamu, e kala ko bewini goɗɗo itti mo e diina ka. Wa minhu, no e muɗum al hadis, hadis arɗo o, hadihi, wo ɗiɗo taghiyatun, ko bewinayɗi, dawsin, ko ko wiyetee daws. Ay sanamuhum, sanamu maɓɓe ni, hadihi taghiyatu daws. E hino ɗo ko ndu ɗo woni bewinayndu dawsiyankooɓe ɓen. Ay ko woni ndun sanamuhum, ko sanamuuru maɓɓe ndun. Wa ma'budum, e reweteendu maɓɓe ndun. Wa ruwiya fi lama fi ghayri Muslim, hara wona Imam Muslim, bi tawaghit, wo bewinayɗi ɗin, jam'u taghutin, jam'u bewinayɗi. Mi maana e riwaya goo hara na ko Imam Muslim filli, innama hadihi taghutu dawsin, tawaghitu dawsin. E hino ɗo bewinayɗi dawsi ɗin. Wa huwa ɗum ash-shaytan, ko shaytanuuji ɗin, wa sanam, e sanamuuji ɗin. Wa an Buraydata radiyallahu anhu anna Rasulallah, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, qala, o maaki, man halafa, kala wowdirɗo, bil amanati, hoolaare, amana, falaysa minna, o jeyaaka e men. Hadisun sahihun, rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Wa anhu, ƴettaama e makko, qala, o maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, man halafa, kala wowdirɗo, fa qala, wi, inni min bari'un, miɗo woɗɗiti, minal islam, immorde islam. Fa in kana, si o laati kadiban, o fenay, fa huwa, haray kanko, kama qala, kono o wowliri non, haray o woni woɗɗitiiɗo islam few. Wa in kana, si o laati ka sadiqan, ko goonguɗo, haray toujours falan yarji, o ruttotaako ilal islam, faade islam, saliman, ko hisuɗo. Bi maana haray o heɓi problème seeɗa, nambara seeɗa. Goɗɗo wondirtaano. Mi wondi min ko mi woɗɗitiiɗo islam, ɗum wowletaake. Rawahu Abu Dawud. Si tawi wondoore makko nden ko wondi kon ko goonga, haray ɗum o yalti islam, e ko goonga o wowli. Si tawi kan, e honno innete, e si tawi ko fenaande o wowli, haray himo wayi no o wi'iri non, haray o yalti e muɗum. Si tawi ko goonga o wowli, fof e mum o artataake islam e hoore niina mani. Wa an Ibnu Umar radiyallahu anhu, annahu, no kanko, sami'a, o nani, rajulan, gorko, yaqulu, mo inna, la wal Kaaba, o, mi wondiri suudu Kaaba. Fa qala Ibnu Umar, Abdullah ibn Umar wi, he, la tahlif, wota wondir bi ghayrillahi, sona Allah na. Fa inni min sami'tu, mi nani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, hiɓe maaka, man halafa, kala wondirɗo bi ghayrillahi, ko ina Allah, faqad kafara, haray gomɗi o yeddi, aw ashraka, ma o sirki goɗɗum e mum. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa fassara, hino firi, ba'dul ulama, yoga e joomiraaɓe gannde ɓen, qawluhu, konngol makko ka wi ɗon, kafara, o yeddi, aw ashraka, ma o shirki, Ala takhlit, e dow jillindirgol, kama ruwiya. Ala takhlizu kan, e dow ñaaɗugol, ñaaɗangol on tigi. Haray hollaali o wonti keefeero few, kono ko hollugol ko ñaaɗangol mo ɗum waɗataake. Kono joomiraaɓe gannde ɓen firiri. Kama ruwiya, wono fillora anna nabiya, wonde Nabaajo on sallallahu alaihi wasallam, qala, maaki, arriya'u, koni ko wiyetee ko yiingo, shirkun, ko shirku. Bi maana ɗum ɗon kadi ko ñaaɗangol on tigi. Hollaali mo waɗi yiingo, haray o waɗi shirku jaltinoowo Islaam o. Maana ko ñaaɗangol yimɓe ɓen, evintina ɓe e accugol ɗum. O yi Albani hino ɓeyditi ka toɓɓun koodun lega. Imam Albani hino ɓeyditi ɗon, on yurnoyto ɗon, ɓeydon yiwde. Wallahu a'lam wa a'lam.